en puɗɗorima inde Gueno jeyɗo windere tagɗo joom bawal dokkuɗo en cellal e hattan ha mbawɗen artude ɗo hande 16 mars hitande ujunnaji 2025 tawi kadi eɗen gaari e taro deftere men nayɓire wiyetende cehilagal e enɗam bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnague ɓe hirnague min torima on Gueno nde jaɓonton en gantuji on conen to banggue ngakkande mbawon kadi ɓedde teskoyaji e oncude e nde deftere wiyetende cehilagal e enɗam sawtowol ko musidɗo moon Ifra Yero cuuɗi men Kadiel Jakaria ɗum noon en puɗɗorima inde Gueno en juuli e nulaɗo makko Badji Abdoullahi Aminata enɗam e cehilagal lefol goo ko wona ɗum ko kadi yiɗen ciftina dendagal bandiraɓe deftere men waragu gilli yalti muulama kala jiɗɗo hen hebde deftere ina wawi jokkodirde e am walla jokkodira e Malado Guilo Leñol walla Rogui Adama mo Kawral cehilagal e enɗam hitowol goo Leli Badiel hande ko miijoji guirtata gandi mum law tawi damal weltare wuddima miijoji ganumma naati ina tuddini e nder ɓerguel makko ha mbamu yetterde Leli Badiel pinannoɗo dawa law yaaha golloyade artata ko jamma joni kay hay ɗum ustima kono ko hande ɓuuri bonde ɓernde makko ɓeydi awnidde caɗele gurdam nene makko noddimo wi leelam Leli Badiel hoto leel jibinede leela artude ɗannade ko gonga en mbasani kono amin jiiɗi yiide ko ummi e ma saaha foof aɗa noddanno hay ɗum ustima baba ma ina salmina billal miñi e joom suudu ma foof ina namdo kisal ɓandu ma ɓernde makko waɗi raw ko on haali hen joom suudu makko ko nene makko wi joom suudu makko ina salminamo o miiji o ko janfiɗo ɗum o meeɗani haalande Sadiel joom suudu makko o ko debbo to woni ga o ko janfiɗo ɗum o meeɗani haalande Sadiel hay jinnaɓe makko tinani ngal dewgal ngal kay hay goto o haalanani ɗum ha ɓooyi ɓernde makko woni duñji miijoji goɗɗi omo wiya dewgal ko hoddiro dewli kumako dow ngal kay mi wawano ruɗade ɗum mi wawano wappade ɗum ko nulal ngal Allah neldi faade am mi wawa ruɗade fodore Gueno nde Allah fawi e am mi janfaki Sadiel komi gorko mbiɗa foti resde ponmi ko hulde e rentade ko fijirde nde ɓernde ina wi a janfima kay a janfima debbo muñƴi muñanɗomo ko metti lomtoma e nder galle ƴooga fitta lawƴa defa rotta ɓattina jinnaɓe ma debbo ina foti hormede e wallodirede a janfima a ɓooyi e ɗanngal duuɓi 7 a meeɗani horde ha resi hen a janfima nene e baba ma ko an goto ɓe dañi wuro e ladde ko an joga jikki koye ma fawa yakare koɗo ma waɗa
ko ɗin miijoji kadi mo ɗanade kadi mo weltade e wawde wellidde ɓernde makko ha o jokkodira e kala mo andi. Fulɓe mbi ronkere ina adda moƴƴere jikku, ronkere ina ɓeta mbawka holluma ɗo poɗɗa kono ine nandi e gaño, ine holluma ko jiɗɗa hatma. Joni haɗatamin noddude babam nde min kaldi fof ko jennoje. En saha o woya o wiya yomi artu, hayso ala ko dañmi yomi artu, yomi artu mi reena kolce amen e mbeyone mbalon amen. hay yarnoyde ko sajele billal miñam dogdata jamma e ñalawma suba kay kikiɗe. Goram babam wiyata ko yomi artu, ko gorko renata galle, min mi mawni joni hay jamma mi natti yiide gitam belani, mo yiyata ala ko wawi rende. Babam ko ina duka hen saaha o yennami ha ɓooya o hiwto o woya, ko ɗum waɗi caltimi haaldude e makko otomi ɓeydade mettinde ɓernde makko. Wona mi yiɗa hoodde, wondi mi wawa yaade, ala to paami, ala ko jogimi, ala ko nawtanmi. Amnotako jaaɗo yiiloyade so yitani artata. Baba famata ɗum, min nde ladde ɓuranta kam galle babam. Ko gonga joni mi teddi, ko seeɗa keɓannomi hay ɗum mi natti wawde ŋepitandeɓe hen. Galle ladde ina muusi, kala ko toɓɓiti e newre woltoyto koye barme, ko ɗum waɗi ɓe natti wawde hejje hen. Wona mi waddani hen komi ronku, mi ronku ha yori ha yorde laalagal. Hande mi ñallurande ha hiiri, donkumi hodde gacce mi heɓani ɗo liggimi, haydara mi woppani galle nden dawatmi nde. Joom suudam ko cowiɗo reedu teddundu, ko ngol kulol jaranimi walde ɗo e bedda he. Futuro juulama ha ɓenni, kono koyɗam ina teddi fatude galle amen. Ha joom oto dari kornimi ɓaƴimi yomi ar gay, o wi an de ka fuutanke, o yi ɗum koye pinalam. Ko nanmi ngo wuro ko mi waylani pinalam, mi waylani fuutankagalam. O wi mi an ko mbatta ɗo joni jamma, mete anda ngal leegal ngol lawol no wayi hewde bandiji ni. Mata anda mawɗo bandiji o ko ɗo e ngal leegal hoɗi, o wiyete ko Boubacar Dia. Kanko e wondiɓe makko ko ngal leegal ɓe mbalata, sa wawi ndentoɗa dandoya fittanuma immoɗa e ngol lawol. Kowoni sa anduno ngal leegal, a anduno ko leegal Boubacar Dia en. Boubacar Dia en e Yaya Modi en a woɗɗittono ɗo. Mbimomi min hande hayso bandiji keeɓi kam ala ko mbattami, haydara mi ala, hay tus, hay batte, gonmi e fuɓɓodirde juuɗam. O wi holi caɗele ma saka aɗa wona ɗo ha joni jamma. Mbimomi min ko gacce keeɓimi, lewru hande mi heɓani golle ɗo gollimi. Joom suudam ko cowiɗo poɗɗo yaade hôpital, guila hecci hanki hay daw ñalde mi tottani. Jooɗi mi tokkimi, omo haalda e am, kono min ko miijoji kadi mi heɗade ko haalata ko. Mi nanani ha o udditi baafal, o wi jol jehen mi naworma. Ndamni momi no wiyete, o wi min mbiyetemi ko Sammalal, pawmi hen baccal fayida. O addimi ha gallam, o tellini, o telludi am. Kongumi damal haydara dillani, so wona olel kenken mi nanani.
jurnimi hay goto feltani kulmi paami goppunomi ko cowiɗo doctoreɓe mbino ko yo ɓattito safrirde kono mi dañano ko yaari kono mo dañani ko yari waƴatake ko wuppiri mbiɗe lemo mbiɗe wondi e fayre e kulol holi fof to acci naati mbiɗe yirla hoore mbiɗe lemo ha wodi calminɗo jeeƴimi mi jabaki o kay mbiɗe andi ɗum o ko luwas mum arani o ko kasdi mum darata ciftormi yomi noddu acci darmi sammalal elle omo andi ko jinmi haalde o weeɗimi téléphone makko laabi tati mbiɗa waɗa tongode acci fewani ha sammalal heeɓi téléphone o e junggam o wi haal numéro o haala kalmi tongode nde soni o tottimi o wi soni hay goto hoccani hawri e salli wi yomi jaabo ɗum mi totta ɗum luwas mum ina ya haaju mum salli ko jaggitowo loosuji jaggitowo kasdiji ɗi galleji ɗi min kuli kala no jimi salli ɓerdam taƴat beelolam sirto neɗɗo so namdama ko moftani puri momi o woni yatirde caggal elle gonmi yande koye makko laawi mi pilñitimi mbiɗe duka mbiɗe weeso no gonɗo e ɓokkade ñaaki ni hawri e sammalal namdi momo no foti hono luwas o foti salli wi o mbiɗe remo lebbi 5 kurɗi o yoɓani ko ngol min kalduno omo yoɓa lebbi 5 ɗi fof omo yalta galle o ko hande woni ciɓitel o yoɓa kadi o yalta gallam so ɗum ala so wi omo oñoromi mi noddanamo laamu joni o waltoya commissariat sammalal namdi salli no foti o wi ko 75 lewru fof ko 15 leeli bajjel siftu sammalal tottimo o yalti omo duka omo ngormo leeli bajjel siftori yo namdo koddiɗo mum goto ina ɗon so yiyani acci o tawi ɗon ko sukaɓe ɓe ɓen mbi nene mumen yeehi hôpital yaadi e acci sellani ɓernde makko waɗi raw noppi ɗi ndiri o woni e lemƴidade sammalal wi joni jol jehen hôpital jolmi nawruma ko toon paami jamma o fuɗɗima jengude laabi ɗi jeewi lelewe ina jayno ha ɓe jeetow beeluji mabɓe saha fof o nodda tongode acci hay goto jabotako haɓe jotti ɓe naati ɓe goni e namdade ha ɓe jiiti nene buulo ɓe namdi to acci woni nene buulo wi acci naati bolok ko oppirtoɗo o kay ko oppirtoɗo leeli bajjel foofi doole no immiɗo e kawguel dogoɓe ni o yatiri caggal o turi o jaggi koppi o wi ha nenam bandam ɓernde makko ina diwa owloyde wonki makko ina ɓitti faaɗede nganombi ina dumpo e nder ɓernde makko hay mbuɗo fiɓani hay mbuɗo irani nganum ina dumpo e nder ɓernde makko hay mbuɗo fiɓani o irani o moftani wona dow wona less wona bangeji haydara to woni ɗo ko tedduɗo ñamale hay joom biti gonɗo damal galle mabɓe ɗo ko rewatamo ko o wawa haalde o kay sinno wonano ko moƴƴo sinno wonano ila ba ko moƴƴo o bomo toon ila ba ko dewannoɗomo ñamande kono fofof wi yaafima ina andi o ala to ɓe dari ɗo ɓe tinani
ɓe tinani ha o yaltina omo furti. Docteur ine puusa reng goɗɗo ine rewi hen ine wundi tiggu. ɓe birtiɓe ɓe ɓendinimo, kamɓene ɓe ndewi hen haɓe naati e nder suudu ndu oppirtoɓe gonata. ɓe mbi ko ɗo o wonata fodde balɗe 3. ɓe kaali ko suudu ndu yoɓete no foti. ɓe kaali opére makko e safara o fof. ɓe tongi e kayit ɓe totti Leli Badiel. Leli Badiel jaɓi kayit o tiimi hen. O yiyata bindi kono o wondi ko andude hen. Sammalal jaɓi kayit o yoɓoyi o arti tottimo kaalisi o wallitoro gonal. O welti o hiɓili Sammalal woni e woyde. Balɗe 3 ko acci woni nder hôpital. O yalti o faati galle mumen. Omo saɓori no feewi. Omo wondi e weltare mawde nde ka sohla soli. Cowiɗo ko owluɗo ha tengti e joom reedu dikkuru. Cowiɗo reedu dikkuru mo wondani hay goto, ko kañum tan e nder galle. Kono Nene Buulo ko koddiɗo makko o. Nene Buulo koddiɗo makko o hono mum ala. Gila omo hôpital ha jango ina jogori wonde inde koye makko wonti. Nene mo nefani ɓesɗo. O Nene mo nefani ɓesɗo. Defowo ina wulna kapsuruji reena ɓinguel so omo wuppa walla so omo lotoyo. Ko jango tan wonata inde. Nene Buulo noddi Leli Badiel holimo ɗamini innirde. Leli muusi seeɗa ko hewani ko. Jindere ina haɗa jaleɗe ko noon wi lamtoro Sall Abdoul Touksit. Leli wi o kay Nene Buulo ko an suɓoto mo jiɗɗen foof inniren. Nene Buulo wi inniren mo docteur men o Zahra. On dey ko moƴƴo nehiɗo balluɗo en. ɓe pini subaka sehilaɓe Leli Badiel ngari innata ko giɗo gendi pular mo fondu jeeri. Gando diine fuli e pular joom al burdi fulfulde. Biɗo kala gando ko e leñol mum nela mo siccani ara bagal. Giɗo gendi wi holimo jiɗɗon innirde Leli. Nene Buulo jabani Leli Badiel wi min innirta ko Zahra docteur. Giɗo gendi ina tukkino yekkidi hoore doole wi ala o kay ko min wi ɗum dikko. Tan Nene Buulo wi geyo dikko kay wona inde deftere. Ɗo giɗo gendi firaniɓe holiko woni inde deftere. Mbiɗen ko ɗo giɗo gendi firaniɓe holiko woni inde deftere. Ha ɓe paami inde fof ko inde deftere. Ɗum ko funtiji ngam yidde ɓurde honade e mawninde hoore mum. O firaniɓe ko Zahra firti ko piindi. Enen eɗen jogui biyeteɗo piindi. Nene Buulo wi ɗum noon yataw ko dikko gabɗo. Nene Buulo ina jayamo e dow koyɗe mum ina wiya ko ngel woni dikko gabɗo. Dikil Zahra piindi combe wuriyaji sagande beeli kewi. Yayi demminare ha berta gude daneje hujita urgol weltare. So dandu wonno ya won hoore, so nyaw ya wondu e lutede. So barke ka afo dikko galle jiye yiɓe caate kelle woto mo daari dikko gabɗo. Dikkam mi fandinima. Dikil acci nenoyam ndeke ko galle yewtat. He koldam mbiɗa molima ha dikkam rokka pataraji ɓorno kici sakko ɓortadi. Nene Buulo ina jaya dikko gabɗo. Omo yaadina hen jimɗi makko. Omo micco nden e mabɓe. Omo hawto ɓoggi pille. Nene Buulo ina jaya dikko gabɗo. Omo yaadina hen jimɗi makko. Omo micco nden e mabɓe. Omo hawto ɓoggi pille. Omo yecco sahaji belɗi
wandi cukaku ko bumangal ina sammo wonto ƴoogo so mangu wonno ko cokki hande o firtanno wonto boobo buulo. bandiraɓe musidɓe tedduɓe, to gaaci belɗi nana toon ko Sada Hammad Ifra e sawtowol musidɗo moon Ifra Yero Sow. rogere men adanire e deftere men cehilagal e enɗam hitowol goo. on jarama e tumaji garoji so hawre welede kenno. en calmini Billal Miñam, ceernam malaɗo guiɗo leñol, Mamoudou Dia mo Fondu Jeeri wondude Fadi Bari mo Burtugal. musidɗam Sammalal mi salminima, guurako juuti wonda e cellal an setema. en calmini Hamidou noon Yaya Djiby. sikki ala gonɗen koye etade e mennude beele keɓen saggitore, beele keɓen walloɓe, beele keɓen woncoɓe. ene yama jokka mawnam kursuɗo e Goudu Sira Ousmane e Goudu, nonne kadi kawam Mamadou Amadou Diallo mo kañogol mo hañaki leñol Amadou Yero. dendagal dental yiɗɓe Ifra Yero mi salmini ɗumen.